aɗa andi dewgal so ƴeewama ha nder normalement ina fonno waɗede école pour dewgal tan hadema resde kaka gorko wiya naɗa école ɗo jangga gona ɗum hitande aɗa jangga ha ganda hakkeji ɗi ganda fodde nde debbo ne ko noon haade mum resede fonno ko wiyede école neni naata gona toon hitande aɗa waɗa couruji aɗa haalne ko ni mbatta jaam galle ma welto ni mbaɗirta jaam galle ma welto e ma ɓeydo jogade ma ko noon enen gandi ne mbatta saɗa wawi gara keɓani so koyɗam jooɗa somi ñaami e ñamat somi yari e yarat kono so wonti ko toon keddiɗa min mi wona tototo toon ala fof ko mbaɗata toon koyngalam natata ko hedde kaddi gurdo mum ko ko ɗo jukkitami seɗa welma a boyuma a jooɗo so welani guinnuɗa ko galle bamma hetto te ka goto